musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayiɓatake bindaɗo mobare 19 duƴal hitande 2026 ɓatake men fati koye cari karendo ɓatake men manaw men ha ton to leydi Mali Nioro Gurel Hayre en jaltani hande duɗal ceerno Mahamoudou Bagodine Athia alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama kala talata eɗen kewno jaɓɓade musidɗo men Ahmadou Moussa Anne garene actualité ji rendo nde tawno humpitade ɓuuri humpede Allah ni yamiri jiyaɗo mum neɗɗo ɓi adama yo humpito kumpitoɗa ko yahata e aduna ganda ɗo pawɗa pelema ɗum jeeyi sababu humpitade habrude ko moƴƴi kabra yimɓe ko feewi yimɓe nana ndento baraji mum ala ɗo kaaɗi sa nani sadaka tan jariya ko wallude yimɓe ha guura e moƴƴere wona ñamminde ha dedi mbiya tut ɗacca jomin bewa ene pola ne mbaɗa ko boni ko jaggude teppe yimɓe e koyɗe yimɓe e guite yimɓe e ɓerɗe yimɓe pawa ɗum ene lawol moƴƴol ɗum waɗi kala mo pewnuɗa a fewni kala mo bonnuɗa a bonni kala ɗum jeeyi sababu ko yahata e aduna ko rendine fewne sigge habre ha moƴƴa moni kala anda ko kewi ganda ko boni hen ko ndentoɗa ko moƴƴi hen ko ndewa ɗum addi humpitade ɓuuri humpede eɗen jaa ha toon to Gurel Hayre musidɗo men Amadou Moussa Anne so Allah jaaɓi ha yontere fande garene actualité ji leydi Sénégal hande eɗen gandi Sénégal yimɓe ne poti humpitade ko yahata hen ko tenti noon hakkude laamu ngu e laamu ngu tigui e nder mum e fannuji debati gorkati hande ɗo tolne leydi ndi mette e caɗele ɗo tolne leydi ndi hande gañam tumago ɗo tolne leydi ndi eɗen gandi hande leydi ndi ani jogui caɗele mawɗe no fewi yimɓe gañodirgol ɓurtugol ngu gañgu noon ngu yeehi ha gueɗe kala keeƴi hen ɗum ɗo kala noon ma en kaaloy so haaji Allah rahmanu hanki en jehino ha to Gurel Hayre kono kadi hande kadi buuɗalirmede feri feeñi ɗo e Gurel Hayre en ɗaccani hande sukaɓe rewɓe ɓe hande noon ɓe garanta men koye jime pular ɗum jeeyi sababu pawɗen guitare kolosal welede Allah e muɗum maɓe gaddan men mama wi pular wi cifti men kono kadi e jime pular sen mbi cifti noon haqqillaji men koota e radio Mauritanie eɗen jetta eɗen jaara Abdoulaye Ndiaye mo haali ba wiyata Demba Babaɓe saabu hande saɗa heeɗo ciftedare aɗa softa aɗa welto aɗa siftora hankima e mamma en e bamma en haali Abouba min calmini équipe o no feewi
mboɗi e bandiraɓe sehilaɓe battin hakkillaji men e yewtere cifte daari saabu ko hunde wande fayida ene siftinma moƴƴere ne siftinma ganni e hanki ene fawma e pele nehdi alhamdulillah en jetti Allah en juule annabi o sallllahu alayhi wa sallama banda men eɗen jaaha to duɗal ceerno Mahamoudou Bagodine Athie pamɗuɗo haala kewɗo golle kono ko ɓuuri yodde duɗal ngal ko rewɓe jangguinta ngal ko sagataɓe rewɓe daari ha tiiɗi kamɓe jangguinta ɓe sukaɓe rewɓe e ballal ceerno Mahamoudou ɗum noon ala no mbatten mi ɗalda mon e sukaɓeɓe kettoɗen koɓe jogori addande en hannde Pulaar e jime cifti ene siftana men ene yimana men yimre Pulaar Hafsatou Mamadou Camara bismillahi rahmani rahimi goto e jangoɓe duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre ɓeɗa ara siftinde e siftande on mama an wi kala kewɗo ñiŋojo ko ñiŋniɗo kala kujjinortoɗo mi teddiniraka ko mawnikiniɗo kala cikkuɗo ko kañum andi fo ko kañum majji fo kala jiɗɗo mantede ko basatoɗo kala ko ganduɗa won daɗɗoma kala moƴƴinɗo nafa ɗum kala bonnuɗo rewɗum mama an wi duɗe rewɓe ko tati tufde tugundere e dingiral woni jaaɓi ha tirde worɓe ko ɗiɗi dingiral e bera woni jaaɓi ha tirde mama an wi jangude bindol ko fannu kono ina joñi faamu mi naniri Samba Koliyajo o wi so a tawi pinal e gandal ina yeeye so aɗa wawi so ɗiɗi kala so moƴƴata ko gotel joguiɗa coggu mum ko gotel codata tinno sood pinal ngal ɓeɗa ara juurde men yimre Saare Muñal Wuro Mette sa anda Saare Muñal Wuro Mette ɗum ko dewgal wadde saɗa yaha to mbatta jobari ko muñal ko debbo e gorko ndendinde yimre e potal ko debbo noon joyi jabde yaɓɓede no paɗal wajibu tan ko ma muñe alay sagal debbo ñib ñusto sappuno ɓalal tawde heƴaɓe debbo e gorko jiidi e kaldigal ɓe mbi eɗen jooɗodiɗo Allah e ngal dingiral ɓe piɓi ɗon fiɓde ɓe mbaɗani hen lajal ko ɗon haalda hawra wiya dewgal firti ɗum ko debbo yo rew gorko ɗowa ɗum e peewal kolngal peewal sunna nelaɗo joom ɓural an gorko so tawi wonko duncete ko wona docatal tekku tekkere ma ndonoɗa debbo ko dongal tawde mbiɗen Saare Muñal Wuro Mette ɗum ko dewgal wadde saɗa yaha to mbatta jobari ko muñal an debbo sa sikki gorko ko guiƴengal dewgal a funti hoore ma sa wawi duttoɗa caggal nana ko kalanteɗa keƴa e margal salyaduji kewɗi wawan jungo e koyngal surata e suduma surat ñamrima famdin ɗemgal ko turiɗo faydete e tutowal ko wona dariɗo poccino unugal looto lonnu fittu nokkuma teddin laaɓal janguɓe kaaliɓe mbi senare ko yumma cellal mo fundi gorko momi waɗɗo ɗum no dimagal min Hafsatou Mamadou Camara jangowo duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre janguinta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athie ngo sewne ngo Fouta a jarama sohna Hafsatou Mamadou Camara nde yimre dewgal e ciftol Pulaar wi yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah ɓamta duɗal gurel hayre ɓamta duɗe Pulaar kala paɗen koye ciftol Pulaar yimre Aissata Daouda Dia denɗam bismillahi rahmani rahim ɓeɗa siftande am mama wi ina wasiyo dendagal leñolngol e rendogo ndemo woni kala e meɗen wonata ɓi saha mum gati noon sa woni ɓi saha maɗa woppata e hojom goto ɓennirma mere mere waɗan kadi pertude guite mum darowo ɗo woɗɗi kono taw jeeta koɗo ɓaadi gati noon sa woni darowo ɗo woɗɗi jeeyowo kadi to woɗɗi wodat ko jiiɗe maɗa ndi mama wi kala ko ɓooyi hiɗɗat so wona ɓoygol Allah subaka fof ko hisɗinane ɓeydi yaltude
kala ko anda kiileɗa e mum kala teddinɗo mawɗo Allah teddina ɗum ngati mawɗo ko tokora Allah kala ko tummi e ko lowatata ɗum kono lowatata ɓernde ko jangtaɗe Allah ko heewi mbeɗa ara jurde en yimre laaɓal goo ko laaɓal woni yumma cellal jibina cofta rimata daña laaɓal terɗe koko feeñi e boowal laaɓal comci ko sifa e cinkal laaɓal nokku tindini coftal laaɓal hunuko ine nenna ɗemgal sembina ɗakkude senna ñiiƴe rontina cellal laaɓal ko kañum woni gorondi dewal tumti juulu woni dosgal kala gollal ko laaɓal ɓernde noon woni darorgal deñowal mino Aissata Daouda Dia. Bismillahirrahmanirrahim. Mbeɗa ara siftande en mama am wi so aɗa wonda yimɓe yo a tesko no gondirta e maɓɓe wata tesko no ɓe gondirta e maɗa so tawi noon teskiɗa kono gondirta e maɓɓe a ɓooyata yiyani ella maɓɓe e maɗa saabu nden ko ella gondigu maɗa e maɓɓe feeñantuma kono so tawi teskoyama yahri kono ɓe gondiri e maɗa ndeno yawata koɓe mbattuma ko taw kamɓe ɓe gimmoraki boom kono addantuma andude ɓe gimmoraki waddema koɓe mbaɗma ko taw an ndenɗa ko wotoma e wadde ɓe hunde wona wotoɓe mbaɗi hunde woƴma kawtoɗa koɓe mbaɗantuma ko jawa ko mbaɗantaɓe ko so tawi noon ko an yeewi ko mbaɗanta yimɓe ɓe gonduɗa so aɗa ñiŋama so aɗa fela ko hoorema belta ɗon mama an wi fulɓe jeyno tati gaynaka cuusal e karasiragal ko rewɓe jeyno tati muñal barke e gacce ko sukaɓe jeyno tati cellal softede e gollal mama an wi ko debbo woni guesa leñol omo hani tiɗnade e moƴƴinde gondigo wata dimbo soñede e makko mbeɗa ara jurde en jimo galo mi cikkunomi ko galonde ka alɗani mi sikkuno ko keɓɗo jawdo lemmini walla dirnuɗo otoji addi darde hetti mbasaŋaji yurtini hawtiri soroji towni mahi paabi gawri hebbini walla ko cefi beye baalo orni ma ko sabbinayi jofni ndeka one galo Allah nandani galo Allah ko koltuɗon heedimo fuyani jondinide ko daña lerɗani heewi famɗi ko daña o yawani joom darinde lelinde yeeɓa en nde tawno dañi koɓe dañani so yondinari ɗum famɗani o andi kadi koɓe gandani wonde aduna ko daɓɓo juutani fanni ngala yon yajani wadde leerɗude hen jarani jertan ko tampande Allah foftani o anda jomum rewa janggo woɗɗani ko nden dañeten ngal ngo famɗani beele ɗen Allah weele en nimsani mina Adama Amadou Ndiaye. Bismillahirrahmanirrahim. Mbeɗa ara siftande en mama an wi so gilli ine jogii awdi hakkunde wondiɓe ko manotirde so gañgune jogii awdi hakkunde wondiɓe ko felotirde e ñiŋotirde hono noon kadi so njurumne jogii awdi ko giɗli sabu njurum ko nehnowol noneji giɗli ine teska wonde neɗɗo yurmotako mo anyi mama an wi tato ina njoola koole taaki ndiyam e debbo e niɓɓere ndiyam anda bawɗo ɗum debbo yidata woowat niɓɓere ne ko kumpa andaka ko suumi mama an wi welni ardade tanko ɗiɗi yamirde waɗe e hadde woppe ɗum ne ko gueɗal Allah deke ɗum jarani fooɗanade mbeɗa ara jurde en yimre sulaaro e pulaaru hol o sulaaro biɗo ala ko jangi pulaaru ŋakkuɗo mo anda ɗemgal ko ngalum dola puyɗo pamara hakkille haybo ɓarawaar gurɗo cake garba mawnuɗo ko duwar hakkilenteɓe noddi mo mbimo yo ndar so aɗa yiɗi andude ko jangi pulaar haɓɓu bagage ma ha tiiɗa paya Dakar ma yi toon iɓe Europe ina ngari so ibe sar addani ɓe Dakar so wona jangude pulaar ɓe poti yidde ɗum abada ɓe garta retar so ɓi pullo woni sulaar andata ko jangi pulaar pinawo mo darta ko so wona nde yari nuwar sa yi o yenno tinno wata jaar birtiɗo mo suuraki on tigi woni sulaar min haadi simami abba pulaar hay soko kattar mi horkiti ɗum e juuɗe yahudi e annasar yo allahu ɓamto e pulaar ha to wan dolar
o reena julɓe kala o hisna ɗumen e naara yo jomiraɗo jaabu laɗifu jabbaru ñande 7 goho ɓuru hitanu junnaji 2 caggal jibinede Isa alayhim salam Huley Abdoullahi Tambura. bisimillahi rahmani rahim goto e jangoɓe duɗa hetta pamaɗo e gurel hayre ina ara siftinde en e siftande men mama am wi meeɗi ha kaɓe jeenayo woppuɓe comci waloɓe bili yaroɓe dicci ilduɗe laabi ina mbaɗi batu gam ninkitade ko e maɓɓe woppudeɓe comci e nder ɗum suko gorko goto wi kañum ina tawtoroye batu ha ngaɓe ngu ori e maɓɓe omo ɓorni comci daneji far omo yaha omo seɓa o yetti o woni e lemade omo darto dow jooɗi sabu omo nefi ɗo ɓe jooɗi ɗo eno ɓe jooɗori ni tan kangade goto joggi jungo makko soƴƴi joƴƴini sere mum o yimmataka kangaɗo wayatano yimɓe mbayni hangaɓe kiɓɓi sappo ndeka waɗi kangaɗo koko wayani yimɓe mbayni ndeka lundaji moƴƴani ko ɗum tagi mama wi gala goto e wasɓe jeenayo ya limɓe sappo ko min jawli Ousmane Ly jangowo duɗa hetta pamaɗo e Gurel Hayre janguinte kam ko Ceerno Mamadou Bakadine Aji mo Sewongo Fouta. bisimillahi rahmani rahim goto e jangoɓe duɗa hetto pamaɗo e Gurel Hayre ina ara siftinde e siftande en mama am tindi o wi ƴiwole nayyi so gawi e sahaji 3 ndungu on ndungu ina hasi moƴƴude gata maari ina ara e puɗɗorde ndungu ndema garire e samma moƴƴure hakkunde ndungu fiyam piipire e jaltirde ndungu jangde e gandal ngara e cukagu nede e hakkille ngara e kellifoya kulol Allah ara e natirɗe mangu ina hasi on neɗɗo hakkunde mum e Allah moƴƴata mama am wi fewuji 3 ina ngoodi famɗudeɗi ina cuurodimo famɗude ɗemgal famɗude koyngal famɗude haajo e janandi mama am wi yimɓe kala ina eto munje e baɗe mum en ha heddi ɗiɗo baɗirɗo hunde ha yiye e baɗirɗo hunde ha haale ɓeɗo keppar kollitoma kalto kono noon baɗirɗo hunde ha yiye o wata o heppu yo andu yimɓe goni tanko e sokñade ha keɓano labtidorimo dañano kaldi baɗirɗo hunde ha haale one wata o heppu yo andu yimɓe goni tanko e sokitade e soccade ñiije mum en ha keɓano kaldi haal Pulaar wi heppere yurni jombajo mama am wi ɗannade hoɓɓitako e ɗatanade wadde ɗatanoytoɗo ina hani yoɓade ko wona diiko woni cawguel lacciri walla gerte maɗum buuɗi e jeyba ala ndin joɓari wiyete ko jottorandi kala ko kewi e nder ɗangal ngal yo tawe jomum ne jottirino nden munje ɗum tiɗirtama Pulaar noon wi kala ko waɗi e jamma ina sikka ko wona wasde wedde min Maimouna Ousmane Ly jangowo duɗal hetto pamaɗo e Gurel Hayre Fouta janguinta kam ko Ceerno Mamadou Bakadine Athie mo Sewdengo Fouta. leñolam sabiro e ka gonkama tinno firtu o jikkuma andu caru e ceeragu ustat sembe ma leefna jibinande ma ɓeyda caɗele e nder ma so añɓe keɓi toɗɗo sabu kulani ina gandi a alamo ina yoftono ma kono so a renti kala ko mbaɗaɗa ma yoftono hoore ma dental ɓeydat sembe ma ƴellita annore ma dental moƴƴinat gondigu ma leñolam andu ko yera wona ko ma sabu ɓe ɓiɓɓe rimɓe ko ɓiɓɓe ma ɓe mawɓe anduɓe ko mawɓe ma ɓe sagataɓe susɓe ko sagataɓe ma leñolam so a renti daɗa e bone añɓe ma leñolam ngalu e nder ma jambaragal e nder ma kono ɗum fof de so a rentani ala ko ɗum nafatuma leñolam andu ko min ƴiƴamma komin daraniɓe ɓamtare ma leñolam min gollanma min janga ɗemgal ma min binda bindi ma min ñaƴira pine ma min teddina aadaji ma ha yooɗa gurdam ma leñolam yo geno laɓɓinde ɓernde ma beela sella o ñawma
leñolam min noddi fulɓe ngotagu ma beela ɓeydo sembe ma yawa ko e ballal ɓesgu ma leñolam andu pelliɗɗo amata ñande fof min gollanuma min tampata min ɓeyduma min gustata ɓe dente kala min nodduma min jejjitta sabu darde ma mawde nde famɗata leñolam kala ɗo jaaɗa jaaden kala ɗo gonɗa gonden kala ɗo koɗɗa kodden kala ko dañɗa ndenden so en toñama caloɗen so en kaɓama jingen ko ustata en kala goppen ha ɓamto leñol men kuɗol joɗɗo Sira Diallo ñande nasade nogas setto hitandu junnaji 2024 sawtowol Diallo Coumba Mamadou to muñi wolof tawteɗo hande Gurel Hayre jam gowduɗal hetto fama ɗo e Gurel Hayre. Bismillahirrahmanirrahim. Ha hande ko min Maymun Usman Ly jangodulal hetto pamaɗo e Gurel Hayre arata tindande mon. Mama am winde tiba pular tira heddi towede koye yeynago waɗa yimɓe dogi arde ɓe ngari towde tiba ɓe ngari towdude tiba ɗum woni ɓe ngari ɓamtoɓe leñol ɓe ngari ɓamtortoɓe leñol o wi kam arɓe ine dadi nade no iwɓe ladde ɓe ko ɓen ngoni muñoɓe heege e ɗomka jaha e ngule jaha e jangol ɗo jiya kala ko haaloɓe mbiye kadi ko hangaɓe ko yimɓe bonɓe ko ɓen non ngoni maccuɓe leñol ngol no ɓe jangtorani so tawi tiba pular ine jogori towde ko e juuɗe maɓɓe ka towata ko wayno Njaay Saydou Amadou en e ko nandi hen wadde yoɓe nangu e bonkon maɓɓe ngati noon kadi ko jogade bonkon kon addantuma wiide moƴƴon kon sabu no wana firi kala wedde e ñebbe ɗum kam denɗam gorko o ɓuri kam andude wonde piru rufata ñebbe o wayno Abdoulaye Sarr pular noon wi addata cuɓu ko jooru mbere ala jurde mon yimre erago mi erima sukaɓe nustorɓe leñol yoɓe gandu ɗemgal ko ɗaɗol keccol ngol wisirte ngol wura tan ko kuɗol ngol fiina ngol teɓnano konngol paaydigol ngol fera laawol ngol itta kala lojol haa yahooɓe waɗɓe buurti nji'a bolol fewde ne aandi aɓe mbaɗi doggol ƴewɓe junga tan kono ɓe kulani loocol yooɓiɓe muñale pellital teŋɓe dadol nde tawnoɓe keñaki ɓe killaka codol ɓe ndewata tan ko bedda ɓe gondaka celol hatanteɓe hokkaɓe ɓe kulani jangol muñoɓe heege ɗom ka ɓe dogani bifol aɓe tongi e dokke Allah ɓe keƴani e kakol min e maɓɓe min pelliti min mbingol ɗo leñol min cukkar gudde cereli min ñoota kala kelol mami nangir gaño leñol ngal hay sondo ko pittol min tonga min longita min mbaɗamo e teppol min mi wana nalanke kono mami fillifol e ɓeɓe duwake e dundu cuuɗake e barol mami sañ o geese mi tañña ɗum mi tajani liwol mi tannaki nde yimre ko min tigi tuggi kuɗol ko min haadi si waɗi nde yimre hada e leñol mi liminde nde hawri kono gas enay konngol janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athie mo sewnde ngo Fuuta. eskey alhamdulillah banda men ko onon keɗori noppi mon pular ene weeli pular ene dahmi babam wi so Allah tagima rokkima ɗemgal o wi ko ya noddiram e ngal ɗemgal nde tawno Allah tagima honnima hakkude jeeri e waalo teddinima rokkima ɗemgal ngal muynuɗa ngal nanɗa ngal mbawɗa haalde ngal mbawɗa subtade ngal ganduɗa no kaldirta sa noddiri ngal Allah tan Allah jaaboto taare gueno on jarama. min ɓi pullo kuɗol pular komi tamɗo humam binnagu komi celɗo pinal e ñantugal komi kollirowo
ɗemgalam to jahammi kala komi nawrowo awo e gaynaka duumiɗo ƴaro e duuso gandiraɗo kanŋe buure laaɓɗo cinkortoɗo ɓirdugal e daɗol daande dambol ñalbi kontinowo komi pullo gaynaka gandiraɗo fentude e jamnude bawɗo jirlo ngel cifotoɗo gandal e teskuya gandiraɗo min ɓi pullo komi ɓiɗɗo pullo almudo qur'ana jangowo e daande duɗal inde Allah komi jangtotoɗo jimi pular komi bajortoɗo pinal jananal e leñolam komi kaɓotoɗo ngalam ɓanginowo mo giyankoɓe cembinowo kala gendiyanke komi teddinɗo ɓiɗɗo pullo kala komi ɗoftiɗo kala ko nafata leñolam komi nangtiɗo min ɓi pullo mi tinda mi daara mi siftina mi jertina mi hirjina mi weltina mi wadde aadi mi timmina mi ñaage mi rokka mi anda fodde mi waɗa mi huto mi jokito mi wawa kadi mi sabiro ɗe ɓuri fof dey ko fulɓe aynaɓe jiira so hakkillaji on ɗawaka so mbaydi on ɓuraka so gandal on daɗaka so cuusal on ñembete hay goto on ñembani min ɓi pullo tiɗɗo fimde joom aadi tamɗo kuɗol pellital dondiɗo tengade e dow hoore pawɗo sa debbo ma gorko e leƴƴi goɗɗi a wona paydaɗo neydi e neɗɗago ka gandiraɗo poɓɓotoɗo pilli padali joom cayeji jamma buunaji wendoga sehil forforondu duppitowo ɓuuƴi jaadiɗo kuumen tani mun ila yalade jaaƴe sadiga saña boɗowal makama funere camaba ngadata ganduba nayyi min ɓi pullo aga baali kahe e lengoji gaɓuli piyowo bade ɓaƴƴe ɓulɓi kono e dow bane cate am jadata e baaji min woni aga culdi Allah e cuɗari culdi ndi nanata gulali nde culdi nanno gulali fetti feri mawɓe e sukaɓe taƴi corel jaaɓi agaɓe ceeɗoji e teelal darnoji mawɓe e naage so Allah billi boɗeji e jamali ɓoydi e ñalade ɗin cakkutoɗi kartaji agaɓe sagataɓe joom en ñawdale bakkade wakkiliɓe momtude yaware yo geno wurnu pulagu ya barke dakmude dagimi amin kuɗol Jallis Diallo mo Koriga galle Seeno ñalde amde 23 Mboyi hitandu ujunnaje 2026 sawtugol Diallo Coumba Mamadou to muñi wolof tawiteɗo hande e Gurel Hayre jangowo duɗal hetto pama ɗo e Gurel Hayre allahumma amina ya rabbal alamina bisimillahi arrahmani arrahim ha hande ko min Maymuna Ousmane Ly jangowo duɗal hetto pamaɗo e Gurel Hayre arata artude mon jangande men yimre disket ko helmere mettude firde suko joƴƴo fatani ɗum hirde ko jaltude jolde gomme felde ngam wujjitinade e wayway ko fowde duppo sayande ngam leeɓi sarde joom koltu cerwungo mo anda gubade gojjinowo tone mo suusa tuppade goobowo cigineji mo anda fuɗade yaɓɓa ngeña mo jabata heñade yaroɓe poɗɗe waloɓe doyade birtikintoɗo diskoji ngam yidde noddede awoɓe goopiɓe miijaki tottede tati lebbi diskete safrede ñawmunne ronka andede soko reedu ƴoƴi natti suuɗade to gunde saare watti simtede ƴogoyoɓe mbatti jantade ɗon disket hanɗe miijo wartade ngam lelgo reedu walla e bosnede cuɗari galle wonta e jippede taw garɗo wurde gasta faddede ene lebbi timmi ɓiɗɗo e jippade pirgitaɗo donkuɗo jaɓɓede ɗon disket nimsa heddo e hiwtade ɗon yimɓe finɓe gonta e waajade o wona e laaɗo cattuɗo dewgede kettoɗe e mbason luubade wona jinni woni koye waajede wona goto gomme jofade enen fulɓe ñiiɓe ni miccade jange gande caloɗen ñengede gonen finɓe caloɗen funtede ko pinal nedi mbiyeten yontede
ko yimre gorko mo Agnam yeroyaɓe e sakto goto e jangoɓe duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Athia mo sewnde ngo Fouta. hande ko min Aissata Daouda Dia artata e mon. Pular ko ɗemgal nde gandumi pular ko ɗemgal jangirmi himme e pellital nde tawnomi ɓooyi caggal garmi hen ko miɗe tinni dadugal bakkilimi habde e asli basal woni majjere bono laamu siro teppal ko ɗum waɗi yoga wi kam mi ɓili towgal jaabimi ko Allah woni ballo e kala gollal mi haɓani miɗe tombi e joom dokkal nde tawnomi molti koye joom ɓural mi tinani ha toɗɗami mawɗo duɗal kam dinimi jettumi baylowo baɗal fulɓe jangen pular ɓe mofti gandal on jarama onone baraji ko mino Aissata Daouda Dia jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre. Bismillah. Ar jangu mbawa ar indu ndena ar moftu gandal e nder fawre ñiira ar jangu ganda ar indu ndesda ar faggu manda so dokkama anda ƴewam mo janga ɓoyat anda yarat mone o ɗomɗa o tutata fanga korimin mi haaɓi ɓe tawnomi faɗɗi ha majjiri huɓɓi dudal munni toɓɓi caggal munen jangi wadde nonen gandi hañum min paayi sabu miijo maɓɓe taayi ɓaawa ɗumen jangi wadde ndenen gandi towde caggal en ɓooyi yahdu yeeso yonti ar ɗaɓɓu gandal ko kam mofti cellal ne haɓo luural ne adda kawral so jangde woni paafal bindol ne wawi caafal jangoɓe dañi baafal gonta wardamal ngajjal so jangde woni gandal feñinde wonan meccal feñinde wonan meccal daraniɓe mbaɗi ballal heddiɓe darde surgal min callo Boubacar Yebba jeem ɓaɗi waaro janggami ko guri layɗo yetta paama janguitami ceerno Mamoudou Bagadine Athia sewnde ngo Fouta. Bismillahi rahmani rahim hande ko min Adama Amadou Dia arata e artude men tiɗnare tinno bandam immo e jonde dadoɗa daroɗa jangde pellita dartoya gande kala ko cikkuɗa ine ɗemɗe goɗɗe ko ɓuri ɗum ine ngal men ko alda sikki wadde beltoɗen ha beltinen koyɗe sabu pular ko belgal no kosam nene ɗum noon enen kala potten dadule ngam yoltude hujja leñol men hande beele nane ɗen jiyeɗen no ngabbuɓe tulde ɗum abnota ko so wana dokkotiral juuɗe gaccen certene ɗe luure bonɗe yeeso mbawen yahrude caggal mbasen heddade mbayenno jangore haɓɓande fandare men tan ko ɓamtade wata jejjiten fulɓe ko leñol julɓe Allah meɗen ko en rewoɓe kaɗoje makko ko en rentotoɓe jamiroje makko ko en etotoɓe nelaɗo makko ko en ɗoftotoɓe yo Allah waɗ en ñande darga yaafaɓe wasiyaji fulɓe kebbinen batuji kollotiren haajuji ndendinen miijoji gostotiren hakkillaji pewjiden ɓamtare gendiji jakken hen darnde e golleji koɗen ñiiɓen goppen sanjuji gonden gure mawna laato teruji mahen yaaja mbaɗen hen soroji gudditen hen caktirɗe cakten hen kabaruji eɗen baddi hen magoji sabu mago ko tindinoji kuɓɓen duɗe gartiren aadaji yo mawɓe men ñiiɓe e jamaji sukaɓe ñemtinaɓe jikkuji on jarama onone baraji min Amadou Dia jangowo duɗal hetto paama ɗo e gurel hayre janginta kanko ceerno Mamoudou Bagadine Athia mo sewnde ngo Fouta.
Bismillahirrahmanirrahim. Mino Zainab Ismail Siaka Taymon fodde am e leñol am mi dogana leñol am ha teppere am ɓorto ɓurani mi rewde hen seeɗe tan mi darto so aɗa gollana leñol gollu wata yeeƴo so tampere jari hay so a tunwuma aloto an kay jokku golle tan moƴƴina jorto so ɓamtare woodi fattan ma yetto wallu leñol maako kalfangol sotto daña ndimagu mum fandina fofto mo remi reeni ñaama kadi yarto miɗe hanna ɗo beele taro mum ne focco molo mi molima e maɗa molorde kisal mi ɓaro e maɗa ɓalal tingal mi nangto e maɗa catal ceñigal mi jola e maɗa laana dadal mi juula e maɗa julde jabal jitere yurmede ko gila adi gila e asal rokkede muñal rondede teddungal jakoraɗo jango miɗen padma damal ɓurnago haadi maliki simo duwanede ɓurani ɗum yettede hande e sakto e goto jangoɓe duɗal hetto pamaɗo e gurel hayre mo Fouta janginta kanko ceerno Mamoudou Bagadine Asma Fouta ngo sewnde Bismillahirrahmanirrahim ha hande ko min Maimouna Ousmane Ly artata e mon gandal mo woni o laado woni tinde dudal gilo tutti en do dari e koyngal mbutu sami o tindi bowal gilo omo tettina mo nanto balal o fuɗɗi jangude e jangtade ɓural mi jikkat human bindago mi weddo caggal mi hirsira majjala laɓal ngal mi soppa mi saada ɗum e gural kilgal mi yalta e niɓɓere mi yeyno pooyal mi wilta mi salta mi sakko e keɓal mi dada mi dandora maldaɓe dadal mi sefo mi safra taganaɓe kisal e ardinde gandal rewna hen gollal miɗi tambi nehdi miɗi welni muñal hakkunde mbowti e ka sanka ɗaɓɓe gandal mi dartata gandal ha mi hawra e lajal lewru ɓamtare nde lewru ɓamtare dari lewlewal feeri sukaɓe daninoɓe kala pini peeri dingiral hakkunde wuuro ko idaɓe mbaddi kawrito kelle gulal cewdi ɓooyani tan gite laaɓi nangue ƴeesi ko heddino e niɓɓere konge riwti deka nge nangue ko nangue pulagu ɓamti fuɗnangue e hirnangue foof nge hebdi jangde jangawuman bindagu momti mbiyen jangde pular nde walli majjere e boggi mum foof nde taƴi saabu kala ko bindol mofti ɗum kam hisi bindol ko fawol kilal ngal en jiiti leñolam ko an woni lekki gonka e am mi wisa wilta mi jooɗo e ɓumri am so mi yeebima ki oli mi felto hoore am soko yoori tan tindini mayde am soko ɓesnimi ɓeggat ɓesnoje am tawaɓe e ñamde ne mbiya yomi dol e jaam mi wiya amina ɗum ɗo koto ɓural Allah e am giɗo am ko an woni goto e godaɗo am sabu kala saaha koɗɗa koye ɓernde am so jamma ari mi yima e ɗoyli am so ñalawma yaltata e miijo am ko ɗum waɗi min kay cikkumi e yidde am mi moƴƴata gama hay saaha giɗo am mi tajorat yidde maɗa ɓeydat gurdam jinmi ko kala to gummi tawdeɗa e am cura cudda a yiiba am mofa mofta ustare am mi timma e jiiɗe woɓɓe giɗo am taw ɗum fof ko yidde maɗa e am gonden so jiɗɗa ko gonden ardu gonga kalden politique ko fenade wota mbadden jiiɗa leñol maɗa ñalden so jamma ari mbalden keɗen mbaɗa hen kala pewji den kala ko hetti en ndenden so jam peccen moƴƴin gondigo belden mi yerima pulagu garenden ten yo wor ko mawɗo sali yo wor ko mawɗo ɓurna hoore mum ko kelli fu ɓurni ɗum tacca lumba ko cukago taccini ɗum jolo joɗoɗo mangu joɗɗini ɗum so wona ɗum bomare jombani ɗum o dañ hen hawtare addunde halkare no telde saabinde songede ne heñare addirta weñade no jamfa bonnirta hoolare so a joldi e joldude a ƴeeñi e ƴeeñirde daña jaam no julɗo dañƴo hoorare e ɓurnago haadi Malick Sy e sakto goto e jangoɓe duɗal hetto pama ɗo e gurel hayre janginta kam ko ceerno Mamoudou Bagadine Asma sewnde ngo Fouta Bismillahirrahmanirrahim. Min Hafsatu Mamadou Camara artata rawi moɗon. Allah ko karallo luurani o ñeñi ha yooɗi o sofnani
o waɗi woɗeeɓe e ɓaleeɓe nandaani. O wi'i jiɗotire kolondiron o juumaani. O werti leydi haa yaaji o faannaani. O holliri hoore makko o suuɗaani. O haali kadi haa heewi en paamaani. O wi'i goobuuji ɓalli hayndige piirtaani. Ko mbele aduna ñilka tan yooɗa soofaani. Yimɓe ɓurotirta tan koto hulde cuusaani. Wonaa seernude guri ɓalli waɗi yimɓe potaani. Sindo ko ɗum omo haala o deƴƴaani. Guru ɓanndu ko gurel leefngel tekkaani. O seerndi ɓaleejo e boɗeejo ɗo woɗɗaani. Kono tew e ƴiye ƴiiƴam ceertaani. Ngaandi hoore kadi alaa henndi ƴoƴaani. Ibliisa ko bonnoowo tan e Allah ngondaani. Ine men ine jiɓɓa ko nandaani. Ine urɓa jamma e ñalawma ko feewaani. Haa wonduɓe añotirɓe ɓe njiɗotiraani. Gañotirde e ñiŋotirde noon moƴƴaani. Ko ɗi golleeji seyɗaane ɓe ñiiɗi ɗi peewaani. Jibini ɗi warngooji coofɗi ɗi njooɗaani. Afrique baŋnge worgo aduna anndi majjaani. Ine toon ine mbaɗa ɓaleeɓe ko haanaani. Sabu leñam leñamaagu e maɓɓe ɓe cuuɗaani. Wadde fecciɓe e peccede ndentaani. Ƴeew Mandela nangtii e geɗe mum woppaani. Yo Allah yoɓ joɓoowo mo ustaani. O renndinana en fulɓe takɗo mo taannaani. Seydina Taalta Hamadou Wuro 2001. Aadi bil aadi. Hatanteeɓe ɓamanii fulɓe aadi. Eraango feewde e kala ɓii ngenndi. Ko ɗum golleeji kesi yahataa gaa fanndi. Ngaree liggoɗen mooften e bindi. Ko bindole hoolaare ɗe ngondi. Leƴƴi fof nana mbaɗa jingi. Fotii nangten geɗu meeɗen hanti. Wata ɓamen kure wata ɓamen condi. Janngudi bindi e faamde tindi. Nde keɓen tiidde no njamdi. Ballondiren e leñol men e kala mbaydi. Kaɓene gaño maggol haa jooɗo e leydi. Garoowo foo tinno arda e needi. Caggal nde ɓerɗe njiidi miijooji ɓamdi. Mi duwiima yo pullo fof dañ mbaldi. Nde fini kala ɓira yara kandi. Tawde woni ko ɗum woni ko ɓe nganndi. Mi yiɗaa leñolam fof yo yar pundi. Yo tuuba mun wattendi. Yaa takɗo maaro e ngurdam. Ɓulnaango haadi Malick Sy. Mo duwaneede ɓurani ɗum yetteede hannde o. Isaak to janngoowo duɗal hetto paamaaɗo e gurel hayre. Jannginte kam ko Ceerno Mamoudou Bagadine Acungo Sewnago Fuuta. Bismillahirrahmanirrahim. Haa hannde ko Hule Abdoullahi Tamburo ruttoto e on. Kolomina ko wuro jooɗiingo gila say ko araani. Tawanoo ɗon ko wambarankooɓe wiiɓe Allah ndewaani. Nde say ko ari wiiɓe tawde diina on jaɓaani. On gimmoto jooni ko yaawi leelaani. Ɓe gimmii fulɓe njooɗii ñiiɓni diine njoomaani. Say ko ari ko 18e siècle so mi juumaani. Temedande 17 so on paamaani. O ɗacciiɗo on batte haa hannde ɗe maayitaani. Kolomina ko saare honde ko ɓooyi eggaani. Gurel kartane heedingo hirnaange ɗo waɗɗaani. Ko nokku ɓoti e borti kam e gooleeje ɗe ngooraani. Kala sahaa ko samne yaree hay saaɓiraani. Sincune sawndiiɓe saraɗolo fu mum juutaani. Ko ɓe fulɓe raneeɓe farɓe keɓɓe ɓala jam njaraani. Ko wuro daɗi e dambiɗo ŋaarooji famɗaani. Ko wuro kosam e nebam ɓe ketungol haawaani. Ɓireɗam e kaadam hay sahaa ŋakkaani. Kolomina ko wuro ɗo ngalu e gandal famɗaani. Ina ɓaleeri maggo ɓulel jam jam so heewi ɓurtaani. E ngo juulo e karawal yero baaba jaɓɗo mo yeddaani. Ko toon fummatenoo juulde ko ñalngu mawɗo famɗaani. Koɗo buujaaji ɗo hesatenoo hay so a woɗɗaani. Yiiɓe hanki njii hannde ɓe nganndii nandaani. Kinɗe maggo so mi limtiimi aamaani. Ko fulɓe tooroɓɓe e jaawamɓe ɓe njaañaani. Maccuɓe maabuɓe e wayluɓe mi woppaani. Lawɓe subalɓe e awluɓe keewaani. Koni nangi e dokke Allah njalon on jawaani. Tata sayku e kaajel annabi ko dokke ɗe pamɗaani.
humbaare jama e ɓulel caama so mi yejjitaani wuro njuulu e korka ɗo diine wilti olaani duɗal qur'ana udditaama ko ɓooyaani kala nawɗo toon ɓiyum waawat tampaani ko windude tan e saadde njelaari woodaani ziyarne fuɗɗii jooni fuɗɗuɓe ɓe njuumaani ko e lewru ɗiɗi muri hitaande ujunnaaje ɗiɗi e sappo gila hitaande woɗɗaani e ɗum hollotira wayrotirɓe ko ɓooyi njiidaani wurtina enɗa mesɗe dina gilli hayso kiiɗɗaani yontii hande yontiinde ngol leñol yoltii mi eeriima yonta am gimmee yontii feere mum ko noddaade fof girbone haftii nootoro fellet yettoone softi tuugnoo doosngal tawa ko e gandal nangtii kono kadi so ɗum fof de yawtii noddii serdaani ɓii pullo kay gooto nde woppaani hay mo araani noddaama daande nde lesɗaani so tooroɓɓe e toorankooɓe ceertaani wadde yoɓe nootir ko yaawi leelaani hinde ko mbele sifanoomo anndaani haa yiita ande yaawa leelaani min komi kaagoranke mo selaani ko hen njeyaami ɗum kam luuraani hono am en ina keewi hay so mi limtaani sabu ɗemngal ko on nanɗo haali deƴƴaani njaɓonon kam ngantu ko ngandon mi teyaani ko ŋakkeede am foti noon aade timmaani boobo rendo lollirɗo jaawal kamara bisimillahi rahmani rahimi hande ko min adama amadi ndiaye arata e artude men tiiɗnaare tinno bandam immo e jande ndadoɗa daroɗa jangde pellita dartoya gande kala ko cikkuɗa ine ɗemɗe goɗɗe ko ɓuri ɗum ine ngal men ko alda sikke wadde beltoɗen ha beltinen koyɗe sabu pular ko belgal no kosam nene ɗum noon enen kala potten dadule ngam yoltude hujja leñol men hande mbele naneɗen jiyeɗen no ngabbuɓe tulde ɗum abnota ko so wona dokkotiral juuɗe gaccen certene ɗe luure bonɗe yeeso mbawen yahrude caggal mbasen heddade mbayenno jangore haɓɓande fandare men tan ko ɓamtade wata jejjiten fulɓe ko leñol julɓe allah meɗen ko en rewoɓe kaɗoje makko ko en rentotoɓe jamiroje makko ko en etotoɓe nelaɗo makko ko en ɗoftotoɓe yo allah waɗ en ñande darga yaafaɓe wasiyaji fulɓe kebbinen batuji kollotiren haajuji ndendinen miijoji gostotiren hakkillaji pewjiden ɓamtare gendiji jakken hen darnde e golleji koɗen ñiiɓen goppen sanjuji gonden gure mawna laato teruji mahen yaaja mbaɗen hen soroji gudditen hen caktirɗe cakten hen kabaruji eɗen mbaddi hen magoji sabu mago ko tindinoji kuɓɓen duɗe gartiren aadaji yo mawɓe men ñiiɓe e jamaji sukaɓe ñemtinaɓe jikkuji on jarama onon e baraji min amadou ndiaye jangowo dudal hetto pamaɗo e guurel hayre janginta kanko ceerno mamadou bagadine asma sewde mo Fouta musidɓe tedduɓe ha hande eɗen tawe ɗo e guurel hayre on jarama sukaɓe rewɓe on jarama bandiraɓe rewɓe jangguinoɓe duɗal hayre wuuro hayre guurel hayre
ceerno Mamoudou Bagodinathie on jarama ko pular ɓe kaali kono koɓe kaali ko kala ko codi ɓamtare koɓe kaali ko kala ko wuurnude ɗemgal wuurnude leñol wuurnude neɗɗo wuura e gurdam moƴƴam rewa Allah jokka en ɗam wawa wurde gurdam moƴƴam jarama duɗal Gurel Hayre kono kadi jarama tambiɓe duɗal Gurel Hayre garaten koye settotoɓe ngal ɗo hen duɗal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min Mamadou Sow goto janggoɓe duɗal hetto pama ɗo e Gurel Hayre duɗal Mamoudou Bagodinathie tawto sewnde joɗiɗo ɗo e Gurel Hayre hay ko weltare tan min jetti Allah e nder min jetti jinnaɓe min jettima kanko Mamoudou Bagodinathie hariɗo Allah joƴƴinima ɗo woodi ko walli men affaire jangde pulare jangde diina on nawdi ɗum komi keɓama ko jettimo no feewi. On calmini Abdoulaye Sarr kadi cakto kabaruji goto e gendiyankoɓe pular eyi ko calminaje tan weltare calminama on foof ñagani Allah e moƴƴere ñagani moon Allah e moƴƴere kanko ceerno e kanko Abdoulaye Sarr on ñaguimo duwaw. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min Mamadou Sow goto e janggoɓe duɗal hetto pama ɗo e Gurel Hayre jangguintami ko Mamoudou Bagodinathie toon sewnde joɗiɗo ɗo e Gurel Hayre eyi ko weltare tan ɗiɗo leppi almuɓe tokoto ɓe mbaɗi ɗi no darda duwaw min calminima on calmi bandiraɓe jetti Allah e nelaɗo mum jetti jinnaɓe jetti ceerno men Mamoudou Bagodinathie jetti hatante leñol o Abdoulaye Sarr salminama a juurama ñaganama Allah moƴƴere dardema duwaw hay ko weltare calmina julɓe foof. Assalamu aleykum Sar Abdoulaye Sarr salminama no fewi kadi a weltanama wiyama Sidi Sarr ka gorko moƴƴo darni leñol ngol yo wod ka gorko moƴƴo darni leñol ngol yo ɓamtu ka gorko moƴƴo darni leñol ngol yo yawru yeeso ka gorko moƴƴo darniɗo kadi ɗemgal ngal yo jangge noon o wiyama Sidi Sarr min mbiyetema ko Mamadou Amadou Sanoko ko goto e almuɓe janggoɓe duɗal hetto pama ɗo e Gurel Hayre jangguinde kanko Mamoudou Bagodinathie jiyaɗo siwannogo Fouta gonɗo e Gurel Hayre ceerno Mamoudou o salminama no fewi kanko no weltanama kankone ko jangguirde mawde wonande nde leñol ngol o wiyama Seydi Athie min beltanima no fewi ko weltare tan en calmini e jowuro wuuro ngo e goldi muɗum en calmini almame wuuro ngo kadi en calmini jeunesse wuuro ngo ay joni ko hollude weltare tan en calmini kadi jinnaɓe sukaɓe janggoɓe en calmini kadi sukaɓe janggoɓe ɓe. On jarama golle mon jooɗi peewi ko nduwiɗon komin mbiya amina joni ma en paye ceerno Mahamoudou Bagodinathie mar weddoɗo hen konnguɗi sifa duɗal ngal e ko yiiɗi haalde hen ceerno Mahamoudou bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Nden ko Allah geno e kisal mum yo wonema wona en mona e dendagal ɓiɓɓe julɓe fof bandam Sarr Abdoulaye Sarr ceernam yaɗa selli kori basi wala kori jawonem en jetti Allah moɗon e tigui son faami en dañi fartaŋe tigui e gueɗal sukaɓe lifongol ngol yalti ngol heeɗa weltare waɗi hen bandiraɓe noddi men no fewi noddi men hollude weltare muɗum e gueɗal ngal ha hande ko jarnadema tan caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe wonɓe sababu wodede gueɗe ɗe kala eyyi joni ko wona ɗum ko ha hande jettor keeriɗo tengtuɗo fewde e jinnaɓe sukaɓe tengti e gardiɗo debbo gardinaɗo guinol golle sukaɓe gedda ba e gollediɓe muɗum e jinnaɓe sukaɓe mum no poti almami wuuro ngo e jowuro wuuro ngo ceerno Hadi Ndiaye e ɓesgu mum e Mamadou Camara e Husseina Dem no mbiɗen ni
en jogiiɗo wooɓe sukaaɓe hirtinooɓe ɗum e geɗe ɗe ɓe gollotooɗe e jangde nde e jangel ngol teŋte maɓɓe kamɓe janginooɓe Habsatou Mamadou Camara e Maymouna Ousmane Ly e Wuley Abdoullahi Tamboura e Adam Ndiaye o ha e Aminata Ismaila Sy tigi tigi e Aissata Daouda ɓen ko en wayno ko ɓen woni tigi janginooɓe e oɗo saha enen kam ken hirjinooɓe tan ha hannde koye hirjinde en gonɗen eɗen jetti hen jinnaɓe sukaaɓe no feewi nde ɓe ɗowotaɓe nde ɓe kuusanataɓe nde ɓe tengtintaɓe ballaɓe e jangde nde kadi eɗen ñaago Allah en laaɗo muɗum yo Allah rokku men hono mum e hono muɗum yo yaaj no feewi enen kam ken ñemtinoɓe tan honno eɗen keɗo eɗen daara eɗen keɗo eɗen daara ko waɗate ko eɗen keɗo ko fewnete ko janggoɓe sukaaɓe hono ni janggoɓe Qur'an rewɓe worɓe janga hen sariyaji paama hen ko heewi gila e duuɓi keewani yettore Allah ɗum ko mbaɗanki Allah mawki kono ɗemgal ngal kala ko ɓe mbawi janngude hoto ɓe jeebo hen ɗemgal ngal yoɓe janngu ɗemgal ngal tigi tigi ɓe paama ngal nafoore muuɗinde hen nde soɗinde hen nde beelen Allah walla men ɓe mbawa ittude nafoore nde e ɗemɗe goɗɗe e gande goɗɗe ɓe mbatta ɗum e ɗemgal ngal wawa ƴellitade beele ina yaaja eɗen jetta hen noon ceerno meɗen tigi tigi gadiɗo janguinde men Pular seeɗa keɓaɗo hen o kono Aminata Madani Tall woni Oumou Tall ko ɓinguel meɗen baɗiraguel meɗen guel marɗen cembinowo men e kala saaha e kala gurto men e ɗowo men tawa yidde muɗum e meɗen eko dillotoɗen e janguinde neniwal ngal ko yidde saabu Allah labtude Ali Mamadou Sow to Madonga Houro Diaw walla mbiya Boulo Mballa jeeri on yettore Allah on e Ndiaye Saydou Amadou kawam gorko wonko wadde on no feewi wonko humpiti e Ndiaye Saydou Amadou no feewi wonko ɓe gollodi no feewi yettore Allah Ndiaye Saydou Amadou e Ali Mamadou Sow gorko mo Madonga Nioro e Daouda Wilane eɗen jetta Allah eɗen jettamo hen e Diawal Camara to Koro Kadiel e kamɓe tigi goni ɗo men e gueɗe ɗe kadi sen jiiƴima eɗen jiiyaɓe kamɓe sen pooyima kadi eɗen coynoɓe yeeso e sawdoji ɗi e kala waktu aɓe ɗo men e gueɗe ɗe e hono mum e hono muɗum ene heewi yettore Allah kono ɓeɗo ɓe gona sera e gueɗal ngal gollotoɗen ngal eɗen jetti sukaɓe janguinoɓe Habsatou Mamadou Camara o e Maymouna Ousmane Ly Wuley Abdoullahi Tamboura e Amadou Ndiaye yettore Allah eɗen jetti Allah eɗen jaraniɓe eɗen barkiniɓe no feewi e Aminata Ismaila Sy e gardiɗo dendagal sukaɓe ko gonata e muɗum Gedda Ba. a jarama ceerno Mahmoudou Bagodinathie golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi en beltanima sukaɓe e darde mabɓe joɗɗe pewɗe mantiniɗe no feewi kono en duwonta ceerno Hadi Malick Sy nde jomiraɗo ɓeydata welede e makko ha tan to Korkodiel Diawal Camara min calminima min beltanimama no feewi janguinowo ngana keptinaɗo mo darde mum yooɗi ceerno Mahmoudou Bagodinathie en calmini ɓe sukaɓe rewɓe janggoɓe ngal duɗal kono kadi bandiraɓe men rewɓe tambiɓe ngal duɗal ha yeyni waydani hen bandamen nanguen hen ha tiiɗa ko ɗum wonno komin gaddanno moon hande so haaji Allah Rahmanu en heddori dogi ɗiɗi may garto hen so haaji Allah Rahmanu ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musiban tedduɓe ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr yilli ɗo e Gurel Hayre.